bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo jamma alhamis hawri ko 17 lewru avril ɗum noon ko caggal kadi nde habaruji keesi gari ummade toon to terrain ko ɗaminno guila ɗeɗo balɗe fof hono kamɓe Israël ɓe mbawi kamɓe ne attaque de Iran ɗum noon ko tugnade kadi habaruji gummiriɗo toon to terrain ene wayno ko guure tati janama toon to Iran ɗeɗen guure ene wayno Tehran capital Iran ne jeeya hen ne waɗi kadi guure goɗɗo mbiyata Isfahan donc on kadi ko wuuro mo ganduɗa programme nucléaire Iran fof ko toon woni tugnade noon habaruji gummiriɗi toon to terrain ɓe mbi wonde ko explosion ngaji jiiyaɗi e ɗeɗon guure ɗe wonno ene wayno ko ɗi won gueɗe ɗe ɓe jii ene jaaha e weeyo finalement ene wayno ko défense mabɓe aérienne wawi samminde ɗeɗon gueɗe kono ala to yani e leydi ala to bonni ɗum noon kadi ko habaruji gummiriɗi toon terrain kamɓe Israël noon ene wayno ɓe kaali ɓe mbi wonde koɓe jani toon to Iran kono noon ɓe ndeɓe jannata nde ɓe mbawino habrude États-Unis ɗum noon ko habaruji lurtodirɗi e ko ummi toon to maison blanche caggal nde ɗum waɗi nde hono kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa ene jeeyaɓe toon to maison blanche kaali mbi wonde ko Israël haalananiɓe wonde ene jogori yande hannde Iran ɗum noon kadi ari kadi ko caggal hannde ni jonde wannode toon to Nations Unis kamɓe États-Unis eɓe daari ñalli darade pour défendude Israël hadde wonde Palestine naɓe jogade droit e wonde membre uji Nations Unis ɗum noon e caggal kadi kanko président Joe Biden nde o haali haala cattuko wiide wonde ko Benjamin Netanyahu e laamu muɗum otoɓe mbatto pour otoɓe kat attaque Iran par ce que ne wayno ɓe jiiɗi ko nannude États-Unis kañum horum e guerre pour wallude Israël pour défendude habde Iran ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël mbaɗani tan commentaire uji holko ɓe neldi toon walla hoɓe neldiri ene wawi taw koɓe neldi ko drone aji ene wawi kadi taw ɓe neldi ko bombi ko à partir Azerbaïdjan ko leydi nde ɓe jokkodiri kamɓe Israël ko wawi wonde fof ɓe mbaɗani commentaire ko noon fada ko oɗo saaha joni Iran kañumne so tawi ne jogori jabade kanko noon garɗiɗo Nations Unis o ñaago Israël e Iran fof yo tinno oto mawni guerre o gonton to Palestine hakkude Israël Hamas ɗum noon e tugnade kadi habaruji gummiriɗi toon to Tel Aviv hono kamɓe leydi Australie ɓe mbawi wiide citoyen ji mabɓe yimɓe mabɓe wonɓe toon to Israël fof yo jaltu tawde Israël wawi attaque de kañum hoorumum Iran ɗum noon ko hulde wonde hawnaki hara nde ma ɓeydoyaji kamɓe États-Unis noon ene wayno no mbiɗen ni eɓen continue wiide wonde ko tugnade kadi e jayniyankoɓe américain ji ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o ɗoftaki ko Biden haalantam ko e surtout kadi ene wayno ko woni ko wadde provocation beele Amérique kañum hoorumum ne naata e guerre toon to Moyen-Orient ɗum noon en ƴeewe ɗo e wedde holko jogori kewde hakkude États-Unis e Israël e kadi hakkude Iran kañum hoorumum so tawi ne jogori jabade ko wawi wonde fof ene wayno ko jamma hen kamɓe Israël ɓe mbawi attaque de Iran tugnade kadi e Iran no haaliri donc tugnade hande habaruji gummiri toon to terrain ene wayno ko explosion ngaji jiyama toon to wuuro wiyetengo Isfahan explosion ngaji goɗɗi jiyama toon to terrain capital mabɓe kamɓe Iran kono noon e tugnade hande média ji terrain mbi wonde ko ɗiɗo explosion ngaji jiiyaɗi foof woni ko défense mabɓe wawi samminde kala ko weyanno e ɗiɗon nokkuji ko joni fina toon ene wayno ko ɓe jarata joni ko 6h 7h du matin ha ɗo e ñalawma hawnaki satellite aji commercial ji gonɗi e weeyo ma kollu holko so tawi won bonandeji baɗɗi toon ɗum noon ko hunde kadi hulande oɗo saaha joni so tawi Iran kadi wattima hawnaki ma ɓeydo yañude guerre gonɗo oɗo saaha joni toon to Moyen-Orient ɗum noon ko ɗum kanko Benjamin Netanyahu yiiɗi tugnade kadi e jaydiyankoɓe américain ji e kadi ko yiiɗi ko ɗum oɗon guerre continue wadde beele kanko hoore makko mo omo ɓeydo dañde popularité kono noon américain ji ko ɗum woni ko mbiyanmo oto waɗ donc andaka taw holko kanko Joe Biden ko jogori jabade e kadi holno ɗum jogori wade donc habaruji gulɗi wonande kadi heɗotoɓe radio Diol Sare ene wayno ko Israël ɓe mbawi yande hande kadi toon to Iran e neldi toon ko wiyete pettoje andaka noon so tawi ko drone aji ɓe neldi walla ko missile aji ɓe neldi donc kamɓe Israël ɓe mbaɗani hen taw commentaire uji noon ko ma en gartu hawnaki ɗo e ñalawma walla ɗo e kikiɗe kadi ko fati habaruji batuɗo e guerre gonɗo toon to Moyen-Orient